Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe mi silminake dow mon, mi hofni on kala taweteɗon fu nder duniyaru. Nder rawo moɗon Adamo Haruna mo jeyngol Pulaku TV e hala marketing. Ɓingel lesdi Cameroon taweteɗo e lesdi Senegal. Mi wari ha mi wanna en video ɗo mi holla on deidei lawol fere ngol ɓe tokkata ɓe ɗo gaɗana himɓe pirateri deidei ko larani hala WhatsApp. Goɗɗo wawan pirata deidei konte WhatsApp maɗa, yaha dinga zamborago ɗum himɓe deidei ko waɗa hunde fere deidei nde hanayi himɓe tammo ɗum an. Nda deidei omo giyoton deidei conversation amin ɗo ni o haɓan on ha o pirata deidei WhatsApp am, ha mi holla on deidei conversation ji ko min gewtidi be mako deidei no ka saluri. Heɓa ɗume, heɓa en pama en taskito deidei ko larani itin kujeji mai ɗo, heɓa en ndento ɗo majum. Mi tammi on dari deidei nda numero mako mai ɗo, mi tammi on dari numero mai ɗo be plus 994 mi andi goɗɗo fere ƴamai numero mai kam ɗum numero peyitoy. Mi tammi on dari nda profile mako no wa'i, mi tammi on dari nda numero mai ɗo, oɗo windi kuje ɗo mai ma nda be Arabia. Mi tammi on dari numero mai ɗum numero ɗon peyi ɓe wiyata Azerbaijan inde peyi man ɗo, ɗum deidei inde lesdi man ɗo, amma ɗo hollatake yo gonga oɗo ha deidei peyi man ɗo. Ngam ko waɗi yimɓe fere ɗon naftira be numeroji banni mai ɗon maɓɓita WhatsApp be numeroji ɗi peyiji goɗɗi deidei ɓe lattaki ha peyi man ma. Ngam ko waɗi heɓa haɓe deidei ɓe zamboro himɓe non mai ɗo e waɗa. Goɗɗo wawan maɓɓita numero maɓɓita WhatsApp be numero Amerique ko be numero France, kanjum bo e ɗo Cameroon ko e ɗo Senegal misalu man ɗo, ɗo kam fu ɗo waɗa deidei me o tammaki e mi andi non mai ɗo. Arande man ɗo ni nda ɗum komin gaɗi conversation mai ɗo ɗum neɓi seɗɗa, ɗum diga le 15 février. Hande ɗo bo mi tammi on dari en ɗon le 19, mi heɓai no mi sukli wane mi heɓai waɗango en video mai ɗo. Dalila mai ɗo mi wi accu mi wanna en video mai hande heɓa deidei mi taskitina en dow sungurla man ɗo. Arande man ɗo ni nda message je o arti o yerbunoy yam bonjour, min bo mi jabimo mi wi bonjour. O lori o windanoy yam comment vas-tu, mi windanimo je vais bien alhamdulillah. Se o windani yam c'est bon. Se o windantami fais moi une faveur. Se mi windanimo comment. Est ce que mi tammi on ɗo fama deidei ko o wiyata mi mai ɗo. Mi tammi on dari message amin man ɗo ɗum deidei en français. Nde mi ƴamimo deidei comment, sei o windanoy yam banniɗo ɗo, keyo wodi message o tammi yerɓunoygo yam, SMS o tammi yerɓunoygo yam, amma mi yaha mi lara message mai, to message mai o yerɓi message mai ɗo mi waɗa capture d'écran. To ndari message mai bo ɗum on giyan be français o windi, mi waɗa capture d'écran message man ɗo mi yerɓana mo message ɗum mai ɗum deidei ha o fama message mai ɗo, to ɗum ɗon deidei correspondant deidei message mako. Nde o windani yam banni mi neɓi mi jabaki mo, o lori o waɗani yam banni deidei ko ɗo banta oɗo ƴamtomi noy ha joni. Se mi windani mo je n'ai rien compris, banta wala ko mi nani wala ko mi fami. Se o lori o windanoy yam j'ai envoyé une SMS deidei puisses tu peux prendre la capture d'écran, ok. Keyo mi hosa capture d'écran ha mi yerɓana mo message man ɗo. Se mi wiyata mo deidei je prends la capture d'écran pour faire quoi avec, mi hosa capture d'écran mai ɗo ha mi waɗa ɗume be majum. O windani yam tu m'envoies, keyo mi yerɓana mo. Se mi jabaki mo, o lori o windani mi j'ai envoyé prends la capture d'écran, keyo o lori o essayi o yerɓi message man ɗo. Mi yaha mi hosa message ɗum ɗo o yerɓani yam mai ɗo, mi waɗa capture d'écran majum mi yerɓana mo. Est ce que on ɗo pama. Se mi ƴamata mo nde o waɗi nde o wiyam banni man ɗo, se mi ƴamata mo toi c'est qui, an ɗum moyjo. Se o windata yam nda inde mako, wa inde mako, moi o windantami je m'appelle Julian, o windantami je m'appelle Julian. Diga wakkati mai ɗo se mi windani mo merci Julian petit bandit, mi windani mo merci Julian petit bandit. Se o jabaki yam diga wakkati mai ɗo, nde o jabaki yam se mi lori mi windani mo message ɗo mi wi mo si tu ne connais pas comment pirater une compte demande moi je vais t'apprendre comment pirater petit villageois. Mi tammi on pami ko mi wi mo, to o anda lawol ngol o tokkata o pirata konte goɗɗo to o mari haje ekkitago no ɗum piratirta konte, o ƴamami ha mi ekkitina mo petit villageois. Mi wi mo banni, nde o lari banni man ɗo ni o fami keyo mi deidei mi ɗo andani deidei kujeji man ɗo, diga wakkati man ɗo o metai o wolwani yam, o répondai yam ma sam. Mi lori mi windani mo allo Julian shiru ha jotta, o fami keyo deidei ba o tammotono mai na ɗum non. To wakkati ko o wiyata mi o yerɓi message, mi yaha mi lara message mai mi waɗa capture d'écran mi yerɓana mo. Nda deidei ɓe ɗon yerɓanami diga wakkati mai ha WhatsApp am, nda message ɗum ɗon giɗon ɗo nda ɗum ɗo. Mi tammi on dari bo ɗum ɓe ɗo hollami deidei code d'enregistrement WhatsApp demandé, une code d'enregistrement WhatsApp a été demandé pour votre numéro de téléphone. Deidei oɗo haɓana ha o hosi numero am kam, nayi oɗo lara to hakkilai ego video ji ɗi mi watta ha YouTube, o hosi numero am ha o fonda maɓɓutugo ha WhatsApp, nayi ɓe gerɓai code de confirmation ɗo, to ɓe gerɓi code mai ɗo ha an ɓe gerɓi de, nayi wala no heɓira ɗe, kanjum mai on oɗo wi'a mi
ɓe gerɓi kode mai. Jotta fu message mai ɗo ha daidai warde ha daidai nder telephone am babal messagerie am mi na ɗum hunde on daidai nde mi wawata mi holla himɓe. Goɗɗo wawan hosa kode mai naftira be maje loroya pirata daidai WhatsApp am, kanjum kam mi fotata mi holla on ɗum jotta. Yauwa kanje mai on o yiɗi kode mai mi yaha mi waɗa capture d'écran kode man mi yerbana mo heɓa ha o waɗa ɗe o valida o pirata WhatsApp am kadi to pirati ɗum o yaha o wanna ɗum verification à deux étapes warta o tokka oɗo daidai oɗo zamboro himɓe. Wartan jotta kam kala himɓe ɓen mi yewtidita fu daɗɗum ɗum min mai ɗum numéro am ɗum photo profile am ko ɗumejum pat o laran daidai messagerie kala ko min gewtidi be himɓe fu dow ɗum hala kai min gewtidaino. To woɗum moɓe min gewtidaino dow hala cede ni ɓe continue tan to hakkilai oɗo mai yerbana mo cede ko bo o yaha o toro ɗum hunde fere. Woɓɓe fere mbawan larugo giya a ɗum Adamu Haruna on min gewtiditta o wiyam useni yerbanoyam kaza, goɗɗo fere yi'an kai kam diga min nde min meɗai wadugo be mako banni ha o ƴamiyam kam accu am mi yerbana mo heɓa o yaha o tokka daidai oɗo zamboro himɓe. To ɓe kosai ɓe ndarai moye fu daidai kugal muɗum ɗum ngale kugal huwata ɗume woni sana'a muɗum, to ɓe kosi ɓe pirati konte muɗum sai ɓe jaha daidai ɓe ngaɗa ko zamborago himɓe banni mai ɗo. Kanjum miɗo taskitina on kala on mo ɓe gerbani message banni fu ta ngam a lari an ɗum daidai numéro lesdi yasi ko lesdi France ko America ayi'a an kam banta a heɓi a yewtida be goɗɗo France ko America ko o waɗante lawol fere ko o wallete ta jaɓu sam ɗum lawi daidai ɗi pirateri. To a tokki non mai ɗo bo ɓe mbawai ɓe pirata konte maɗa ɓe jaha ɓe ngaɗa ko zambago himɓe ha ɗum wawan ɗum latinma problem fu banni. Isin banni ɗo o wawai jotta o pirata konte WhatsApp am o yerbana goɗɗo o wi'a ɗum yerbana mo cede kaza yerbana mo o yaman bo tammo dow ɗum min yerbani on yi daidai o wawan o watami problem. To jistake mi waɗi video ɗo heɓa ha mi taskitina on sakiraɓe hani moi fu taskito fama na daidai message je a yi fu a hosata ko bo na link je a lari fu ɓe gerbanoyima link ɓe mbima natu dow link ɗo a heɓan kaza ko a waɗan kaza an a wi'a a natan dow link man ɗo to a natini ɓe ɗo pirata daidai konte maɗa. Ɗon daidai mi wari mi accu ha mi taskitina on sakiraɓe ngam mai ɗo on jarama ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Nonnon miɗo toro kala daidai on mo video ngol hewti fu habda sankita video mai ɗo to ɗum link magol darurama a sankita link man, to ɗum video ngol mai ngol mi holwi bo habda sankitana ngol sakiraɓe maɗa heɓa ɗume heɓa hamɓe bo ɓe ndento daidai isin fitinaji himɓeji ɓe mai ɗo. Ngam mai ɗo on jarama nonnon ɓen wonɓe nder groupe ji amin je ngol Plaku TV miɗo hokka on munyal daidai jugo on bayri larugo min ɗo gaɗa video ji wallahi ɗum sukleji goɗi kairu min bayri waɗugo video ji jistake ɗum sukrullaji banta min mati non daidai ko sali to Allah mum yerdi nde min sukliti fu min puɗɗitai waddango on video ji e tindinoje ko larani application ji daidai banta mbowunoɗon. On jarama, wassalamu alaikum.